أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى. الحمد لله الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. والصلاة والسلام على نبي الهدى محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يبعثون. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. صلى الله تعالى عليه وعلى آله. ثم أما بعد، إخواني وأخواتي، أوجه إليكم بتحيتنا المعروف، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما حدثنا ووعدنا، الموضوع اليوم بإذن الله تعالى يدور حول المرأة، بمعنى حول النساء. موضوعنا يسمى: كيف كانت المرأة قبل الإسلام، وكيف تكون في الإسلام. كيف كانت المرأة قبل الإسلام، وكيف تكون في الإسلام. Inchallah, ɓaawo en yettude Allah, seeditoɗen kadi alaa reweteeɗo si wonaa kanko. Du'anoɗen Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, seeditoɗen ko jiyaaɗo Allah, ko Nelaaɗo Allah. En hiwrondirii ndu ɗoo hiwraandu Islaam, yo Allah waɗ en yimɓe mayru aduna e laakara. Haray no fodondirɗen, no yewtirɗen, waɗirɗen i'laan, saakutuɗen ko neeɓi. Yewtere men nden ko nde woni yiilaade ko fii oo ɗoo sonnaajo. No mawduu on wi'etee tigi si a lanndaama, ko honno sonnaajo wa'unoo ade Islaam, ko honto o jogannoo, ko honto Islaam tawi mo? Ɓaa Islaam ari, ko honno o haani wa'ude? Ko honno sonnaajo wa'unoo ade Islaam? Ko honno sonnaajo wa'i maa haani wa'ude ka Islaam jooni ɓaa ari? كيف كانت المرأة قبل الإسلام وكيف تكون في الإسلام؟ Ko ɗum woni mawduu. المرأة قبل الإسلام. Oo ɗoo sonnaajo adi Islaam arde, hari ko o hoyɗo, hari ko o lo'uɗo, hari ko mo o konsindiraaka, diisetaake, haldidetaake, ronata, senndodetaake, maraa teddungal, maraa geɓal. Ko nii sonnaaɓe ɓen wa'unoo adi Islaam arde, ko ɗon Islaam tawi ɓe. Sonnaajo hari ko honno jogoranoo e junngo aduna on adi Islaam? Hari laatike nun mawɓe men ɓooyunooɓe, neeɓunooɓe. A yi'ayno hiɓe heɓaynoo koɗo, ɓe fanndoo koɗo on jiwo e mbeewa. Mbeewa mban lanndetaake si no yiɗi koɗo on, jiwo on lanndetaake si no yiɗi koɗo on. Mbeewa mban jonnetaake teŋe, jonnetaake coggu, jiwo on men. Ɗun ɗaa ko maafe, ɗun ɗaa ko fannda. Si himo faalaa maafe on o hirsa, si mo faalaa o ɗowa o nawora, si mo faalaa o yeeyta. Jiwo on kadi, si himo faalaa o yaha o waɗa korɗo, si mo faalaa o rinɗina o watta ɓeyngu, si mo faalaa o yeeyta. Goɗɗo lanndataako, hari jiwo fanndete koɗo. Hay si Islaam arii, hari fewndo ɗum waɗta ko nawa hari jaahiliyaagal ngal no hubbiti. Ko e ɗum Islam tawi sonnaajo e junngo goy Fulɓe Fuuta ɓen. No jeyaa e konnguɗi holluɗi o debbo ko hoyɗo e junngo maɓɓe. Ɓe inna gerto lanndetaake, gerto hollitetaake eggudu. Ko nde tuma ngol konngol wowletee? Ko si o fuɗɗii lannditaade hakkeeji makko, maa lannditagol ko haaldaa, maa kanko ko honɗum hanno o yeetee. O jaabee gerto hollitetaake eggudu. Ko si weetii heppita ka tanngaa gonɗo yaada e mum. On toon a yayde ngal anndaa hunnduko makko maggal hewtaa e anndugol ko honto na yaheede. Ɗum ɗo ko ko tawata buy e meɗen no anndi. Wano baabiraaɓe me'en, maa maamasorooɓe me'en no maandi ɗum. Wano me'en enen kadi tawde maandaaki ɗum, kono hara mawnidii e mawɓe mum ɓen, sabu on anndi njanɗudugol e baaba mum, maa maamasoro mum, ɗum kadi ko ganndal goo. A annday piiji buy ɗi tawata ɗo yaa yurno haa binndi yi'aaɗi, taway a heɓii mustawa njano. A annday goɗɗi goo e junngo maɓɓe ko yurnotoɗaa binndi haa ronkaa ronkaa yiite. Awa. Sonnaajo on ko non jogoranoo fewndo ɓee ɗoo adi Islaam, maa fewndo Islaam, kono hari ko jaahili adi sunna feeñude, awa wi'iren non. Kono ndikka ɓee ɗoo laabi 1000, dii ko honno portooɓe ɓen kañum jogornoo sonnaajo. Portooɓe ɓen no jogornoo sonnaajo. Ɗii ɗi wowluɗen ɗoo fow, hiɓe jogori ɗi sonnaajo. Kono goɗɗum ngoo no ɓeyditi. Wano Inde en, wano Chine en. Hay, sonnaajo si o wuurii haa moodi makko adike mo maayde. Si moodi makko maayi, hakkee ko tawi o dikkaa. Kanko kadi ko haɓɓeteeɗo ukki e nder yiite sunne haa wonta ndondi wattindine e moodi makko. Ko non ɓe jogornoo o sonnaajo. Kono no gasa ndikka ɓee ɗoo fow kadi e wattugol liili e sonnaajo diini wi'eteeɓe ɓen Aarabu. Ɓee ɗoo, ɓe waɗayno buy e ɗii ɗi kontuɗen ɗoo, hay taynaa fow. Hiɓe marnoo kadi ko ɓuri bonde kadi ko ɓe waɗaynoo ko taata hari Fulɓe ɓen waɗataa, Portooɓe ɓen waɗataa. Aarabu. Hari junngo maɓɓe ko ɗo sonnaajo wonataa imam, ronataa, diisataake, lanndetaake, kontindiraaka. Haa kamɓe ɓe laatinoke, si goɗɗo jibinanaama jiwo, o ne'ayno haa o njanɗa, o yaha asa, ngayka, haaka, lugga, o ƴetta jiwun kun, o ukka ka nder gayka, o liɓa, o ombita, huccita, o haɓa. Ɗum ɗon hari Fulɓe ɓen waɗataano ɗum. Portooɓe ɓen waɗataano ɗum. Ko Aarabu rondinoo ɗum. Alqur'aana non no seeditii goy. Si tawii hari Aarabu ɓen waɗayno ɗum. Alqur'aana inni, "Wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat." Ko anndinay ma darngal ari, no jeyaa e maandeeji darngal ɗin, no jeyaa e ko feƴƴoyta ka darngal, tuma koy boobohoy ubbaa koy. Mi maanaa ombitaa no wuuri, tuma koy lanndaa ko honɗum koy waɗi haa koy waɗi ɗum. Koy lanndee, koy sattinanee. Anndi non ko muuɗi wumo ko hulɓingol membi. Ko honɗum waɗi si bonnaaɗo on hino darnee, sattinanee, ko anndingol bonnuɗo on, kanko o borraama, kanko fii makko gasi. Wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Huunde alaa ko soomii ɗon si wonaa golle ɗe Aarabuɓe laatinoo ɓe ino waɗa ubbugol paykoy deyoy koy. Ko ɗoo Islaam tawi ɗoo sonnaajo, jaka Islaam taw sonnaajo ka yurmi. Jaka Islaam taw sonnaajo ka maapini, ka woni danger. Ɓay Islaam ari, Nelaaɗo nelaama, Alqur'aana jippike, Islaam wi naa d'accord e ɗum ɗo few. Islaam wi, Alqur'aana ari inni, anngal diisondirgol e sonnaaɓe maɓɓe ɓen, Alqur'aana wi mi kondani, ɗum haanaa. Nde ari nde wacci, ɓee ɗoo diisondiray e ɓeynguuli mum ɗin, ɓee ɗoo imaamuɓe diisondiray e ɓaawo ɓaawoɓe mum ɓen, ɓee ɗoo lamɓe diisondiray ɓe ɓe laamii ɓen, Alqur'aana ari wacci ɓe inni, "Wa amruhum baynahum shura." Wa amruhum shura baynahum. Ɓen ko maandeeji, ko golleeli naatooɓe aljanna ɓen wonanoo konteede. Kontaa ɗon haa wi'aa hiɓe ngekkinori waɗugol huunde kaari e huunde kaari e huunde kaari, e fii kadi kamɓe ɓe diisondiray e ɓeynguure maɓɓe nden si ɓe waɗa goɗɗum. Ɓe innataa gerto hollitetaake e ɓuru. Alqur'aana kala décret mo Alqur'aana waɗi, anndee ko goɗɗum nde monti, non si nde waɗi ko nde waɗi ko. Ila ɗo, sonnaajo on, Islaam kañum jaɓi o diisodee. Naa o diisetee, ko o diisodeteeɗo non. Anndu diisagol goɗɗo e diisondirgol e goɗɗo naa gooto. Sonnaajo on townetaake haa on na diiseteeɗo. Kono non ko yo wonu diisondirteeɗo. Islaam ari teddini ɓe hella ɗon, jonniti ɓe geɓal hella ɗon, jonniti ɓe haqqe hella ɗon. Hella ka wargol ɓe foti ko ubbayɓe ɓen jiwoy boobohoy koy, foti ko sunnayɓe debbo on ƴetta ndoondi ndin wattindina e moodi mum. Alqur'aana ari wi ɗon kadi wonaa nde d'accord. Ɗum ɗon kadi haani. Nde ari nde wi, "An-nafsu bin-nafsi", à partir de ɗo, wonaa gorko, wonaa debbo, wonaa payko, wonaa hellifaaɗo. Kala warɗo goɗɗo ko yo o ware. Ayi, ɗon kadi nde aniili, nde jonniti sonnaajo on teddungal hella ɗon, nde hiwi mo, nde reeni mo, nde jonniti mo geɓal mo hella ɗon. Hella ka tawi ɗon ɓee ɗoo ƴetteeɓe jiwo fanndoo koɗo yaada e mum. Hadiise Nelaaɗo ari inni, oy, à partir de ɗo, so on jommbay ɓe, fankihuhunna bi idni ahlihinna. Hadiise Nelaaɗo ari inni, jooni dey, so on jommbay ɓe, ko yo on jommbu ɓe e innde famille maɓɓe on, ko yo on yawtoro respect. Alqur'aana ari inni ɗum le deesa ƴettugol tun jiwo on fanndoo tedduɗo on ko alta e teŋe naande d'accord. Wa aatu nisaa saduqaatihinna nihla. Alqur'aana ari kali ɗum ɗon kadi, suspandi ɗum ɗon kadi, toŋi ɗum ɗon haa hirsi, jonniti ɓe haqqe e teddungal hella ɗon kadi. Ko non e hella denndanangal piiji ɗin. Alqur'aana, Islaam ari tawi wiɗen ɓe ronata. Hakke ko Islaamu jonniti sonnaajo on geɓal ndondi. Ɗon anndi ko honɗum nde waɗi? Nde iwtiri no gorko on ŋalɗirta goy. Ko gorko tun wownoo ronude. Nde ari nde inni, wo lirrajuli mislu hazzil unsayayn, lizzakari mislu hazzil unsayayn. Wo, à partir de ɗo, gorko ko ƴettata ko yeru ko rewɓe ɗiɗo wownoo ƴettude. Ay no ŋalɗini debbo non woowa ƴettude, woowa ronude. Ko gorko woowi ronude. Hakke ko tawi Qur'aan tabintini ndondi debbo on, nde ari nde ƴetti geɓal gorko on, eɓɓa ka geɓal debbo on. Wiɗen kesol ko e kingol eɓɓetee. Ko jiɓiɗen no woodi ko kesol ngol, ko ngol jiɓaa no woodi kaala, kingol ngol no fellitaa no woodi. Bon. Photocopie e original, ko jiɓiɗen, si marsinanay en ka wonɗen yawde ɗum ko photocopie o. Enen hara ɓe jaɓanoyay en ɗum ɗo, o photocopie ɗo, est-ce que no hara ɓe ƴettanay en ɗum? Wonaa original. Alqur'aana ari inni he, ila ɗo, gorko gooto ko yo ƴettu yeru geɓal rewɓe ɗiɗo. Alqur'aana waawno wiide, Awa ila ɗo ɓaa hari debbo ronataa, ila ɗo rewɓe ɗiɗo ƴettay yeru ko gorko gooto woowunoo ƴettude. Kono gorko on o ɓeyday townude balaaje ɗen. O inna, "A wayi ila ɗo koy, wi'aama yo ɓe ronu, kono attention, ndaar no inniraaɓe ronu, geɓal maɓɓe ngal ko eɓɓaa ɗum ka lasili. Ko menen woni lasili ndondi. Geɓal maɓɓe ngal ko koye amen eɓɓaa, koye amen photocopiyaa, koye amen meesiraa." Alqur'aana ari wallini ɗum fof. Wi'i, "Lizzakari." Awa ɗon anndi ko jelu gorko ƴettata, "mislu hazzil unsayayni", ko yeru geɓal ko rewɓe ɗiɗo haani ƴettude. O yi'i Alqur'aana joɗɗiti ɓe teddungal, ɗon kadi jonniti ɓe haqqe, mawnini ɓe. Alqur'aana yilti, anndi ɓe heɓi geɓe fannanooɗe ɗen fow. Teddinii ɓe ka ɓe hoyi melanoo ɗon fow. Uddii turuhoy ka ɓe woowaa yaworeede ɗon fow. Alqur'aana ari jonni ɓe laamu kadi ngu gorko mara. Alqur'aana wi'i ɗulle, o debbo, yahgol ka luumo yeeya, yaha ka ngesa rema, yaha soppa soppuru, jokka ɗi na'i ka buruure, waañoygol, haɓugol jihaadi, e ko nanndata tawi ɗi piiji, bukkondirgol e poliisi, e ko nanndata tawi ɗi piiji, ɗum no metti fii, "Wa qarna fi buyutikunna." Onon ko on laaɓɓe complètement, ko on to'anteeɓe haa ñande darngal dari. Ɓe hoynii on ila ko neeɓi haa ɗo. Mi solnanii on, mi ɓiiranii on ngondi. Wonee ka juuɗon suudu, on memminotaako, on ŋaañotaako haa ñande darngal dari. Ko kamɓe anndi ko honno ɓe wirɓiroyta ɓe tafa haa holton, janngon, ñaamon, wuuron, waaloɗon, e ka ɓuuɓi kadi, e ka laaɓi kadi, kamɓe anndi. À part ɓe jaa ɓe wuri wota on memmino, "Wa qarna fi buyutikunna." Ñiiɓee ka cuuɗi mon ila hannde. Tawi laamu ngun timmi. Geɓe ko wownoo ɗum fof hettike, ɓe woni satisfait. A sikkay Qur'aan lanndoto ɓe ene ko honɗum muusata on. A sikkay ko noon Islaam ardi. A sikkay nde lanndo ene ko honɗum ŋaañi on, ene ko honɗum metti on, ko honɗum kadi maapini on. Ɓe lannda ene ko ɗum ɗaa men wownoo men alaa hettude nde, nde yamiri ɗum kadi. Nde arti nde lanndii ɓe ene ko no lutti, ɓe nayi. Ko noon nde jokkiri, nde jokkiri haa nanndi a innay nde lanndii debbo ene jooni ko honɗum faalɗaa yo mi waɗane. Fii yo ɓernde maa nde ɓuttu. Nde wii ko yaa ƴettu golle ɗen fof, a sikkay. O jaabii ko yaa ƴettu golle ɗen fof fawaa e hoore makko kanko gorko on. Min mi wona mi comporto, mi ɓuttina. Tawa sa ɗibbii newoy am koy no waywa bu'u, no waywa éponge, naatay haa nder, sa accitii ɓantora kadi gokkun gokkun e terɗe am en e ko nanndi satta e mu'um. Wa qarna fi buyutikunna. Nde inni a ko ɗum faaɗa ni, nde waɗi décret, nde publie, awa à partir de ɗo teddungal mon onon worɓe ɓen nani, sonnaaɓe ɓen onon he, wa qarna fi buyutikunna. Ñiiɓee ka cuuɗi mon. Onon jombuɓe ɓe, ko onon non anndi no ɓe ñaamirta, e no ɓe holtirta, e no ɓe ñawndorta, e no ɓe feƴƴinirta piiji ɗin. Ay. Hannde kadi laamu ngun timmi. A ko ni sonnaajo wa'unoo ado Islaam. Jooni non, Islaam ari kadi fawi oo ɗoo gorko golleeli ɗi plus tati ko fawi kon debbo on. Islaam yiltii kadi hay dewal ngal kadi. O yiltii, o ɗuyti, o ɗuyti, o ɗuyti, haa heddii ko alanaa wonanaa kon. Maa awa haa heddii seeɗa, o inni e fii kadi, ka suudu kadi ka wonɗon ɗon kadi, dewal ko worɓe ɓen fawaa kon, on fawetaake ɗum fof hino tiiɗi. Islaam ari waɗani ɓe kamɓe piiji nayi pet. Haa yo ɓe jento kamɓe sonnaaɓe. Yo ɓe waɗu ɗum. Gorko fawaa dewe million. En alaa iwde ɗum capanɗe maa teemeɗe maa wure. Dewe million o fawaa ko yo hunnu ɗon. Naa jo kanko wonno laamu o anndi si konu boni ko wontirɓe ɓaawo ɓe wontirta yeeso. Awa konu jaahil boni, jooni ko konu Islaam. Wontirnooɓe ɓaawo ɓen, ɓe wontiri yeeso. Hoynooɓe ɓen wonti tedduɓe. Konkortinooɓe wonti maccuɓe golla. Kono boni. Islam wii jooni, ɓaawo Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yehi wiisitoyi yiite ngen, tawi ko sonna ɓen ɓuri ɗuuɗude ton. Ko kamɓe ɓuri fanɗude ka aljanna. Ɓe ari ɓe déclaré ɗum, ɓe sifike no ɓe tawri non no rewɓe ɓen façon no ɓe wona lekkireede. Woɓɓe ko sukundu ɗum juutinaa haɓɓiraa ɗum weyngili. Woɓɓe ko ɗenngal ngal juutinaa haɓɓiraa ɗum weyngili. Woɓɓe no jolkaa jolkooje naatiraa ka hunnduko, yaltiniraa ka dubur, yaltiniraa nokku gootal. Woɓɓe ɓanndu mum no wattaa wa ɓanndu mbalbawel jooɗii. Ɓayde si tawii sonnaaɓe sahaaba ɓen ɗum hawranaali ɓe. Ɓe wulli, ɓe sunii. Usmaan, neene Aisha radiyallahu anha, ɓe lanndii Nelaaɗo. Nelaaɗo, yeeti kon ɗum e huwata mi wontita majorité ka aljanna. Yeeti. Nelaaɗo maaki, awa Abubakar mo ko anen maaki. Goɗɗo yo ekkito lanndagol, jaabagol lanndal ngal o anndaa, o yami anndaa. Maa fala haa mi ɗaɓɓito. Jibril ewtoyi. Nelaaɗo lanndii Jibril lanndal ngal ɓeyngu maɓɓe lanndii ɓe ngal. Jibril wo ko piiji nayi. Pe. Awwalan, in sallat khamsaha wa samat shahraha wa ata'at zawjaha wa hafizat nafsaha dakhalat jannata rabbiha bi salamin. Wo ko piiji nayi. Si ɓe waɗii ɗin ɗon nayi, kamɓe ko ɗin ɓe lannda. Ndaaree hajju tawaaka. Ndaaree haɓugol jihaadi tawaaka. Ndaaree ittugol zakka tawaaka. Ndaaree wonugol salli tawaaka, wonugol imaamu tawaaka. Wo si ɓe hoorii lewru maɓɓe suumayee ndu. Wo ka si ɓe juulii julɗe maɓɓe ɗen jowi haa selli. Ɓe hoorii lewru maɓɓe suumayee ndu haa selli. Ɓe ɗoftike moodi maɓɓe, ɓe teddinii ɓe, yawaaki ɓe. Ɓe hoynaaki ɓe, salanaaki ɓe. Ɓe reenii hoore maɓɓe e worɓe jananɓe ɓen. Sans condition, dakhalat jannata rabbiha. Yee. Gorko on wi'a, ɗii ɗoo nayi kala, o wattana, o hajjoya, o haɓoya jihaadi, o ittay zakka. O wattana, e wuri hay ɗiɗa nayi ɗi rewɓe ɓen fawa, Islaam waɗi ɗin kadi différence e worɓe ɓen. Ɓe juulay, worɓe ɓen juulay. Ɓe hooray, worɓe ɓen hooray. Ɓe reenay hoore maɓɓe, worɓe ɓen kadi reenay hoore maɓɓe. Kono ndaaree, hay ɗin kadi Alla senndindiri ɗi. Moodi, Alla tawike fasi suɓike o debbo e hoore o gorko. Kono tawti o debbo hersintaa Alla, e yi'oyay ala fende konto jooni. Pullo Fuuta wowli no neeɓi, wo ko mo ñawnduɗaa kirbiire mo wowlintotoo dampaa. E nder ɗin piiji nayi kadi, ko Islaamu fawi sonnaaɓe Islaamu wo he, a juulay, ɓe juulay, kono nanndaa yaadaa few is gorko on wi'aa kanko, si o juulay, ko yo o nooto ka juulirde. Kamɓe ɓe wi'aa yamndiide juulde nde ɓe juuli nden ka suudu, to hoore nano mari baraaji ɓuri nde ka juulirde. Wi'aa kala fota. Ɓay Islaamu no anndi kenen ngo haray ndiyam no arde, kenen ngo haray loope no woodi, kenen ngo haray niwre no woodi, kenen ngo haray bannde no woodi, wo hee juulu ka ma, ta yahu ka juulirde, yanngino e mum. O ɗaa maccuɗo, si o nani salaatu khayru minan nawm, yo o sekko haa o memoya ka juulirde. Kanko anndi ko honto o rewata. An juulu ka suudu yanndi, mi jaɓay. Goo. Et puis, he, ay an, juulugol ñande o ñande, c'est trop, hein. Huunde fof no haani heɓude repos. Mi okkii ma 7 jours dans le mois. A juulataa, a yoɓitataa. Merde, wonu fowtoton, chaque lewru, balɗe 5, maa 6, maa 7, maa 4, maa 3, no luutondiranɓe sonnaaɓe ɓen ardirta non. Kono ɗo, chaque lewru hiɗa mari repos, hiɗa mari férié. Hara ka lanndaaɗo ko ɗum juulende, non, non, min hannde c'est bon. Hannde ko dimanche fii juulde nde. Hannde min ko férié. Debbo waɗanaa ɗum. Gorko o ko juulay 12 mois sur 12, 365 jours sur 365. Si o nawni haa himo oorude en tant que haqqille ɗe ƴiwaali. Nelaaɗo ari tawi himo nawni waali. Wo e ko am, salli qa'iman. Wa in lam tastati jalisan. Wa in lam tastati ala janbik. Wa in lam tastati fa ala zahrika. Fa in lam tastati awa fa awmi ima'an. Kono a juulay. Wo ko yaa daro juula nan. Sa waata joor, sa waata mbelma, sa waata ad, sa ronku ɗum fof, ɓe juulira gite ɗen. Kono si waɗi on dirtiriima yeyi. Ndi ɗon, gorko on ko waawa julde, debbo on ko waawa julde, kono ko gotol ko fii nannda yaada. Islam men e hoore ɗum. Gasaali, ka julde ɗon. E hoore nden julde kadi o inna wo, he, an wota a wonu salli, wota a darnu siɗa juulude, wota noddin, wota darnu. He, wota a feññin deesa sondi to mes. Kono daragol ɗon e noddingol ɗon, ɓooroo ɗon, noddina ɗon, ɗum no muusi. Bee darna, ko duroo ko bee feññina, selli sellaa ɗon ko bee o ɓiƴa, hito ngon haa ngo yalta. Ko hedditii kon o sondi. An sondi to mes. Hoɗe kadi. Ka julde tun, ɓe fawaama nde, en fawaama nde, kono e addii ɗon différence ji ko yaata 10. Are ka korka. Wo en hoorayo, hoorayo. Kono ɗon kadi o yeetaa ɗon kadi fahin e nder lewru ndu yo fowto trois ou quatre ou cinq ou six ou sept jours kadi e nder lewru ndu. Ɗum ɗon noon wo o yoɓitoyay. Wo kono noon worugol jokkindirangol ñande wo ñande. O feebulay, o feebulay. A feebulay tan moƴƴi. Vitamine o manque e ɓanndu maa ndu. Sa woni haa ɗumini 10 ma 20 ma 20 e seeɗa, ñaamu renforce ha vitamine ma on taw nokku. O ɗa wiya, ko anndi no ɓeydata. Kala ñallal ngal ñaamuɗaa ko aldaa e nganto, a yoɓitiray ɗum balɗe 60. E hoore ɗen balɗe 60, haray haa ni a heɓtitaaki baraaji ɗin to. Ye, ɗum no ɓurdindinaani, anndaa yaada. Ye, Allah no yiɗi o debbo, Allah no suɓi o debbo, Allah no teddini o debbo, Allah no ɓurni o debbo e hoore gorko. Mo yurmini mo kanko, mo waɗani mo faveur trop. O inna yo suuɗu ɓanndu makko ndu, o hiwa hoore makko, o reena hoore makko. Ɗum ko kadi no nelaaɗo. Ɓay kanko kadi so ɓortike o yaari ni o lanndete si o feeti. Si o ndaari debbo janano o lanndete si o feeti kanko men. Debbo yilti yamiraa yo ɗo ko moori makko. Gorko yamiraa ko ko o debbo yamiraa ngari kala dewtana so heɓi hajjo o hajjoya. Debbo kadi koye hajjoyay, ɗi kontaaka ɗan. Kono kanko, c'est-à-dire, na force e hoore makko. Hay o heɓi mbuuɗi ko hajjiroya, so heɓaali ko ɗon tan Islam wi taw yawtan ko tuye. Yo heɓu moodi makko, ma banndiraa makko, ma ɓiɗɗo makko. Laamɗo no hulɓini haa hannde ko kuru ndu hulɓinta mo. Ko ɗum fii. Ay. Wonaa gorko yiltaa wiya ittay zakka haɓoyee jihaad. Ko laari ɓe ɗaa kadi koye waɗata ɗi, ɗi wiɗen ɗaa, ɓe heɓi moyen mum maa ɓe heɓi étape mum. Kono ko heen kam ɗum tuuma farilla e hoore ma. Ayi ɗum ɓurdi, ayi ɗum serti. Ka julde o wiya kanko roko alaa o. Ɗiɗi, wo si o woni yogaaɓe ka baadiya hara ka buruure, yo goɗɗo e mon noddi. Tati, on darnay onon si juulo. Nayi, ɗe julɗe ɗa ko feññinteeɗe, ɗe ɗa ko suuɗeteeɗe. Nde julde ɗa feccere ko yo feññine, feccee ko suuɗu. Ɗum amin ngel koccu kacca ɓinngel nder ton no ɗuuɗi haa feƴƴiti, compliqué ji ɗi no ɗuuɗi haa feƴƴiti wonande gorko o. Ay, ko mayna ɗum ɗa fof ko feññinte, ɗum ɗa fof ko suuɗe, ko ɗum o tewi pat, o waɗi ɗum ɗa fof koye feññe, ɗum ɗa fof koye suuɗe, ɗum ɗa ko mélange, a feññinay ɗum, a suuɗay ɗum. Compliqué ni ndi no tiiɗa, so waddi haa o waɗi désordre kon e hoore teɓaare ko juuɗe kon keɓetaake. O ɗa noon baaba giɗo, ɗum yo ɗum woni, o wi'a hannde ɗum yo suuɗu fof. Ha, kono miɗo woni, wota o sonnaajo hersin Allah. Ko faandaa hersingol Allah, goɗɗo wata bi maana hersingol Allah. Ko mi faami, aade ko ta o suɓo ɓe, o holla ɓe menen men yoɓa, yonaa ko suɓe. Ko ɗum mi faami. Ko desuyaade. Miɗo huli, wota ɓe wii Allah, a annda a suɓatano worɓe ɓen ko tawi woni goɗɗum. Menen hay sa suɓaaki. A suɓike men, kono men seeraake te, men hollete men yonaa ko suɓe. Ndu huli wota ɗum yaltoy ɗo ala penne kono. Dokka wa sonnaaɓe onon wonɓe ɓaawo ton. Muhaadara on ko onon fewtiti. Menen men nanoray woni. Kono annduɗon on annda, yi'uɗon e binndi on yi'a, yi'uɗon e kanal e documentaire on yi'a, heɓuɗon ko sifani on sifa, on heɓaali ko sifani on qissaaji, ko nii jogorano ɗon adi Islam arde. Ko nii sonnaajo wa'uno adi Islam. Kayfa kanat al mar'at qabla Islam? Ko honno sonnaajo wa'uno adi Islam? Ko nii. En ngayni ɗum ɗo. Yo ko honno, kayfa kana, ko honno o haani laatol fil Islam, ka nder Islam? Ko ɗii ɗoo piiji nayi Islam fayni. Si o waɗi ɗii ɗoo, haray kanko kadi o suɓike Allah, ko ni ko Allah suɓii mo. Haray kanko kadi o teddinii Allah no Allah teddiniri mo. Haray kanko kadi bi maana o waɗi ko Allah wii mo kon, o waɗi ko. Artire on ɗii nayi gootum gootum. Anndon ɓee banndiraaɓe an tooniiɓe ɗo, ɗii nayi ɓe Afrikaani, hakkunday e Allah. En sifoto ɗii ɗoo fof gayne, tawi ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e maɓɓe Afrikaani ɗii nayi kala. Ko dewe nayi ɓe farlaa. En sifoto haa tawi seeditano ɗon nan si yalten ɗo wonde ɓe jiiɗi ɗin nayi ɓe muwaaɓe defanɓe lanndaaɗi sampu, sama fuu ka yalti won ko yi'e. Ko Ibnu Adama wa kana insanu li rabbi lakanu. O Ibnu Adama, o neɗɗo ko dulluɗo. Kono no yehi haa sonnaaɓe ƴetti appartement ngo kadi woni différence e gorko on kadi. O Ibnu Adama ko dulluɗo, ko mettuɗo waɗande, ko mettuɗo anndangol goɗɗo, kono ndikka gorko on kadi jijje ko. Islam ari inni awwalan, aranun ɗum, in sallat khamsaha, si o juuli waktuuji makko ɗin jowi, ñalaande nde o laaɓi, ñalaande nde on yiide ella wiide ɗum ɗon, o juulata, o yoɓitata, o mara feloore kadi. O wi'a hay Qur'aan wota o meemu, hay ka o naati ka juulirde tooɗen sakkona. Kono e hino ɓe ka ɓe toolii ɗo, no woodi buy e maɓɓe, ɓe tawata ɓe alaa juulde ɗi waktuuji jowi. Mi adday non jooni. Woɓɓe hara faiblesse moodiɓɓe maɓɓe ɓen no tawa. Woɓɓe hara faiblesse moodiɓɓe maɓɓe ɓen tawa. Sonnaaɓe ɓe waktuuji buy no feƴƴirde ɓe, ɓe kontay ɓe yiide ellata ɓe duwano juulde on waktu. Waktuuji buy hiɓe kontude fiilayee, ɗi feƴƴa ɓe rokka ɗi juulde tawa dans les conditions normales on waktu no waɗɗinoo ɓe. E hino ɓe sonnaaɓe seedee julde nden buy e maɓɓe hino yeebi. Sunna Nelaaɗo alayhi sallam maaki, "La salata liman la wudu'a la." Iwtiren ton taw. Julde alanaa mo salligi alanaa. E hino ɓe sonnaaɓe ka ɓe tooli, buy e maɓɓe salligoto haa gayna tawa ɓe salligaaki. Si salligi bonii, moƴƴaani, si mo faalaa o juulay haa tiinde nden tufoo, haray on ɗon lam tusalli khamsaha, hay on ɗon juulaaki julɗe makko ɗen jowi. Sonnaajo on, So o wujike nebbam haa ɓanndu ndu loppike pat, na wujande o wujande de. Wujoo haa ɓanndu ndu loppo, yaha salligoo, haray on ɗon o salligaaki, parce que ndiyan ɗan memaali guril ɓanndu makko. No woodi e maɓɓe wonɓe waɗude ka alaa. No woodi, si on nunnaani, mi nunnay. Si onon alaa ka mon adi yanga, ɓay menen Konaakiri no woodi, mi nunnay. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yiltitii gorko himo salligii yeru feɗaandu ɓuuɓaali e teppere makko nden, fii feɗaandu wooturu no woodi ka ɓuuɓaali, Nelaaɗo yiltiti mo yo salligo. No woodi e maɓɓe wonɓe koolude feɗaali ɗin e kolli ɗin 20 kala. Ɗaɓɓa kokolle ko gorko moƴƴini, fawa ɗon. Mo embere feɗaandu wooturu ka tawi ɓuuɓaali ko rafulaama yo yetti ɗo salligol, yeetee lan non fawɗo ko'oloy e hoore feɗaali ɗin 20 kala, o salligortaa ɗin hokkiri 20 kala ɓuuɓaali, hay kono no salligi ɗiɗi. Ko salligi tun, ɗun le ndiwii fii longal. No woodi e maɓɓe ɓe alaa lootaade, no woodi e maɓɓe on ɓe lootaade, yaa looto haa gayna. Tawa no yiiruɗaa non salligi on, no woodi piiji buy ko ɓe duwano rectifiyeede wonde ɓuuɓaali, ɓe yaha ɓe lootoo longal ngal kadi haa ɓe gayna, ɓe arta ɗun ɗon kadi si ɓe ɓortoto non no yi'aa, a taway a yiltitay no ɓe tawde. Seeɗa toodema fii longal ngal mawde, fuɗɗoɗen ka salligi. Ka salligi ɗon haani, no woodi ɗon kadi e maɓɓe salligotooɗo haa gayna, tawa appartement ji go'o kadi hara ɓuuɓaali, wano ka koltule, wano ka teppere ley menen ka mi wiyata ɗum tekku mboobo, maa ɓay ɗum e maɓɓe ko jaltuɓe maɓɓe ɓalli, hara ka soɓɓundu junngo ɗo ɓuuɓaali. Ino maɓɓe kadi wonɓe salligaaɓe hara maskaali hoore nden. Masalan, hara ɓe waɗi kufune mèche, jippii ɗum ɗo hoore ɗon. Maa ɓe totti mèche. Si a ronni junngo ngol ɗon, haray ko hoore mèche ji ɗin maskaa, sukundu ndun heɓaali. Ɗum non ko jeyaa ɗum e farillaaji salli. Ɓee ɗoo kala heɓuɗo gootel e ɗii kata'aaji ɗon, e hedditiiɗi ɗi tawata mi wowlaali, haray ɓe salligaali. Ɓay non laa salaata lahaa, haray ɓe lawdu alaa, haray kadi laa salaata lahaa kaa. Awa anndi on ɗon lam tusalli khamsaha, ɗum ɗon juulaali joyije makko ɗen. Oo, longal ngal moƴƴi e yetti Allah. Salligi on ɗiɗi mi woni ɗoo fof no woodi wakkiliiɓe hara ɗi alaa ton. A rew tawaamo no o ɓornori non himo juula. Sonnaajo, Ahdari ɓorne fatumen inni, kulluha awratun, ko fof ko awra. Ma ada wajhiha wa kaffayha, kayre nde e tintini wo si wonaa newe ɗen e yeeso mon, ɗum kadi ka nder julde. Njelo e maɓɓe juulata tawa pala juuɗe ɗen no yaltiti. Ko njelo e maɓɓe juulata tawa belenji ɗin ley no yaltiti. Ko njelo e maɓɓe juulata tawa hoore terɗe ɗen no yaltiti. Ko njelo e maɓɓe juulata tawa daande nden e hoɓɓudu ndun no yaltiti. Njelo. Fii longal ngal moƴƴiino, salligi o moƴƴiino. Kono tawa kanko o surraali awra. Ɗum ɗon kadi juulaali, ko heɓi échec ɗo. Ko o kadi fii o ari yaa ɗum o heɓi échec. Bon, maa ɗum ko gooti maara mo ɓurni haa moƴƴi. Si o naatani julde nden, est-ce que o no sellini Fatiha e ko dewtete e hoore Fatiha? Tayya, sujuudu, ruku, bayna sajdatayni, est-ce que ɗum fof no selli? Ko kanko lanndaa e moodi makko, kamɓe ɗiɗo lanndaa, lanndaa ngal. Si sellaali, o alaa juulde, on anndi o alaa juulde haray. Haani ko ka juulde wonta. In sallat khamsa. Première condition, ko ittata mo ka yiite, o wona wonoowo aljanna, première condition, ko so juuli julɗe ɗen joyi haa selli. Est-ce que e yittiɗo ɗon o, no woodi buy e maɓɓe? Fewndo fana wowtu on, fewndo fana on juulete. Taa ɓe yiide e la. Enen eɗen juulde 13h15. O yaha o weeti, o watta way fewndo mo yiɗi e law juulata. Wi'eede 14h o laaɓa, wi'eede 15h o laaɓa, kan kadi o konta hannde kadi mo yiɗi en law ɓuray ɓuttiran. Yahoya noon haa eɗen juulde 15h45, alasara, o yaha o weeti ɗon o tawa ɗa, ɓe kadi ko juula alasara. O fannaɗa mo waɗɗi mo. O fannaɗa mo haɓɓii mo. Fewndo waqtu muxtaar on hewti, ara no yiɗi Allah. Kono fewndo waqtu daruri on ka ara, tawi o laaɓiino. O juulay. Kono alansara ko noon futuro, ko noon geeƴe, ko noon subaka, ko noon waqtuuji ɗin fof. Maadaama ɗum kadi ko wakkiliiɓe ɓen ngol, woɓɓe goo si weetii no yiide Allah, ngal ñallal ɗon fof ɓe yanii liingal. Ɓay tun bimbi min hannde yiide Allah lanni. Ndartugol hoore mum, fana ndarta alansara, ndarta futuro, ndarta geeƴe, ndarta subaka, alaa. Ko tuma tagi yani maala buddaaji naɓayɗi ɗin taw ko naɓi ɓe wo ɓe anndora ɗon. Naa ɗum ɓe yahuno werdiigo. Ko goɗɗum naɓi ɓe ka hunduko ɗum ɗon anndini ɓe ɗum ɗaa acciti. O ɗon no yerude julde makko nde, hay so ko waawɗo loota ɗo lonngal, waawa ko salligagol, hunjiiɗo adkaaji ɗin ka nder julde fof, kono haray oo ɗoo ino yerude julde nde. Haray oo ɗoo lam tusalli khamsaha, oo ɗoo juulaali jowiije makko ɗe. O yii ko min ni kon hiɓe heɓude échec, hiɓe yeebi ɗi nayi ka julde, o jullitii lan goonga, ko goonga. Ko goonga. Feƴƴen ka korka, in samat shahraha, so horii lewru makko suumayee ndu. Ka lewru suumayee on, kadi hiɓe yeebude, hino ɓe kadi tooɗii ɗoo, si mi wowlii ɓe jonnitay lan goonga. Si meɗen yi'indirayno ɓe, ɓe liƴƴaynooɓe men ɓen no wayi Abdullahi Ala ko goonga non. Kono men ngalaa yi'indir. Kono ɓe nunnanay lan ka nder ɓernde ɗoo. Ɗum kadi, no woodi e maɓɓe wonɓe ñaamude ñallal duwanoongal hooreede, no woodi e maɓɓe wonɓe hoorude ñallal duwanoongal ñaameede. Woodi. Desooɓe, ɓe waɗa. Masalan, sonnaajo on weeta bimbi no laaɓi. Mo hoori. Fana tawi salligagol mo laaɓi, mo hoori. Alansara, o anndi kanko o yahataa ƴewta ko hoore makko, ɓay o fina, o finanaa pinal Islam. Gasa noon, alaa ko ɓuri mo waawde manipulugol ordinateur. Kono Alqur'aana wii, ko woni finuɗo ko annduɗo sariyaaji Islam ɗin. Kala mo anndaa ɗum, humu sufahaa'u. Qur'aan wii ko ɓe woni njokko. Si ƴaa ko piloteur jo avion, o doginay avion si mo faama. Aray Qur'aan ko ƴetti ko sufahaa'u, ko njokko. Kanko o anndaa laaɓugol mara leer, tuunugol mara leer. Sono kala mi yawmi ndar tawde haccati makko haraji. Ko tuma hurgo to sooko ma hurgo njano noddi mo yawgol ka hurgo, ko beri ko yiwri ɗo ko ɗum woni ɗo. Alansara o yaha salligagol o tawa mo laaɓi. Jooni noon, hakkunde 15 heures 45 e l'heure huntagol on anndi no woɗɗi. O salmina alansara, o ɗawa sarji makko ɗi, o yaha o kikko wosugol boyɗe e turbugol toori e defugol tutti. À la dernière seconde, à la dernière minute, elle a. Nafsul yawm, e nder ngal ñalla. Hara no heddii 5 minutes ɗo e huntagol, ma no heddii l'heure gooto, ma no heddii 30 minutes. O heddii ko waɗi no heddii 1 minute. Nan ni boni. O yiya ella. Pour makko kanko ɓay ka o yahuno ko alansara naane hino laaɓi lanni. Ko waɗi min mi piiji gono ɗon, haray échec maɓɓe moodiɓɓe ɓe no tawa. Parce que an kadi ɓeeri ka finninde ɓe imma e ɗi piiji taskoɗaari. Ɓe huntoo, o gayna defugol sunna tati on, ɓe yaha huntagol, ɓe hunto ene jaajankaare yiɗi jelu. Hannde de ko jel jaajankaare wi'ay hannde en timmini 10. E, yetti Allah, sa kanko ko jeenayo heɓi. O konti ñallal ngal kontaaka, o hoori ñallal duwangal ñaameede. Ɗum no waɗude, hiɗon hooli roɗɗi ka sonnaaɓe ka alaa waɗude, no waɗude, wallahi no waɗude. O tuuniino e nder turbugol toori ndin ɗon, e laarino. Kono kanko haccati makko alaa. Kurbu, kurbu, kurbu. O yaha o hooloo, o huntike, ka ngal ñallal ɗon taƴiino. Ko tuma kadi yayno kadi yahugol leer kadi si woni i mahinnaakoye. O yaha ngarta ɗon ta fuɗɗi arde. Enen hara ɗum ko batte alansara fuɗɗinoo, naata ko futuro jooni, o tefa, o ƴeewa, o lanndaaki. Moodi wi ngil tefa, ngil lanndaaki. Ko humembinne, combi humembinne. Goɗɗo mi inni, hiɓe ñaama kadi ñallal duwaangal hooreede. Fewndo naatugol ɓe yiide ella. Haa fewndo waalagol ɓe yiide ella. 4 heures, kereren téléphone hun kun sona. Fii sullagol. Ma 3 heures. Ɓe immoo, ɓe yaha sahurgol ɓe tawa ɓe yiide ella. Hani. Ɓe wannana moodi maɓɓe. Ma wuri ɓe ronka ndartude hoore maɓɓe. Deesa, ɓay kamɓe ka ɓe waalotoo haa ɓe yiide ella lanni. Hara ɗum ko piilo ila e 2 heures jeego. Ma ila e 3 heures, ma e 1 heure, ma e 0 heure. Ko ena. Ɓe ara ɓe ɓannana moodi maɓɓe sullaare ndun, ɓe sulloo. Ko laaɓuɗo poy wonɗo, ko laaɓuɗo poy ɓanniɗo, kanko himo hooli mo tuuni. Ɓay non gorko makko on kadi o nattinanta diina, ƴoƴani diina. O faamaali Qur'aani yeetinoke mo woofu kanko dandata hoore makko, danda o debbo yiite, o faamaali ɗum. Ko mo faamaa ɗum okka. Enen ko ndaarɗen ko ɓay mo mari mananku, mo mari dépense, mo mari ka hoɗe, maa ko ɓiɗɗo neene gooto an mo mi sutondiri nii, an ko ɗum okkirɗa. O ɓannana ɓe, ɓe ɗaa ɓe suguloo, weeta bimbi, kanko debbo on, o tawta paykoy koy, ɓe fubboo e ko walte kon, himo laaɓi puy. Yaa ko yo ñalla ñaamirde ni, haa ɗum kiiɗe. Wonaa suumaye o ñaami. He? Suumaye o ñaami. Annduɗo on anndaa ɗi fof no feƴƴude e nder sonnaaɓe ɓe. Oo ɗoo kadi o hooraali yeru makko. Iwen ɗo, en gaynii ɗiɗi, ɗiɗi heddike ɗiɗi. Wa ata'at zawjaha. So teddinii moodi makko. Ɗon non ɓe wi'i Alla, ɗum ɗon si ko ɗum naati tan men yiite, min ɗo mi wakkili. Hay so a fiɓindirii noppi an ɗin ka ɓaawo, a fuuɗi haa fotti, a fiɓindirii ɗo, ɗotaako mo few. A yi'ay sonnaajo waawuɗo janngude, buumi ƴetti conci Islaam tamaman. So a yi'ii mo yewtita e gorko janano, himo ne'i, himo ɗofti. So a tawi ɗo ka classe mo jooɗii, no rewtoo, no tinndina ɗimmo ɗum ɓen, a yeloto yo Alla okkore sifa o sonnaajo. So a yi'u ka o saddinta ɗon moodi makko, a yettay Alla ko tawi ɗon na an jombi mo. Teddina aduna Alla on fow, yawoo mo wi'i on yo o teddin. Hittina fii aduna Alla on fow, hayfina fii mo wi'aa on yo o hittin. Wallaahi, ɓee sonnaaɓe ɓee, ɓe jaaboto moodi maɓɓe, ɓe yernay moodi maɓɓe, ɓe ŋernay moodi maɓɓe, ɓe taƴoto moodi maɓɓe ka nder suudu, ɓe waɗay réaction moy kaano koy ka nder suudu, ɓe mettinay ɓernde moodi maɓɓe ka nder suudu, e hino ɓe ka ɓe tooli ɗon, si tawii mi fenay. Yalla wiide ko rewɓe Konaakiri ɗum, ko yimɓe Konaakiri ɓen ari ɗo, gorko o woto ngata ñalli waawi. Ko ko iwi Konaakiri ɗon ari ɗo. Gootum. Qur'aan wi, hadiise o wi, in ata'at zawjaha, so ɗofti moodi makko gadi. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "Law kuntu amiran li ahadin an yasjuda li ahadin, la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha." Si tawi ma annuno ka goɗɗo juulana goɗɗo, min ne debbo juula moodi mum. Hatti ka Neene Aisha maaki e hadis nokku goo o wi'i, hay si tawi woni gorko on, an debbo moodi ma barmi ka koyngal, no siiwaade mboldi e gilɗi, an debbo on, a ari a ɓiirii ndii mboldi ɗenngal maa ngal, ɗenngal ngal. Hadisi on non, e ka Bughyatul Muslimina, mi en anndi hadiseeje ɓurɗe ñolde, ko majorité ko ko ñoli woni e mayre, kono sellude no toon. Kono enen e ɓay hadisi on ko hulɓinay reta kon fii no ɗokkora moodi makko, en accataa mo. Wo hay mettirɗaa mbordi ndin ɗemngal maa ngal, wo haray a gaynaali ɗoftaade moodi maa. Yeetee lan so o ɓeydiri ɗin conkum maa o ɓeydiri junngo ngon, haray ko ɗon o ɗofti. Yeetee lan si o darike o wi'i moodi makko ko an anndi kon to barmirnoɗaa. Yaa ka barmirɗaa ton. Hadiisi on hollaali goy wati mbordi ndin mettire ɗemngal. Debbo on si o nani o bayana ɗo, ko ƴetti décision o ɗofto moodi makko, mbordi no soɓi, mettetaako. Kono yo waɗu lincun o ɓiira, o maapanoo mo. Sonnaajo on, in ata'at zawjaha, so ɗoftike moodi makko. Sen ndaari ɗo, qissa ko feƴƴi hakkunde neene Fatima radiyallahu anha e Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa ardaahum ajma'in. E ko alanaa wonanaa yani hakkunde maɓɓe, kono le ko monini moodi wo haray alanii wonani. Kala ko monini moodi, haray alanii wonani. Kala ɓe ɓe yewtude tun, Sayyidina Aliya seytini. Ɗum kadi a celli yeeto on ko honɗum waɗi. A taway kon ko Sayyidina Aliya seytini ɗon, ɓay ko mar'atu saliha o hawrondiri e mum. An si a wi'i a seytinay sifa ɗin ɗon, a fettay ɗo e janngo, kama min wattinoye. Ko soobee mi woni wowlande. Himo yehi jihaadi, arti, waroyi keefeero jeyaaɓe e ɓurɓe criminel daanaade ɓen nden ñande, marɓe doole, mari capacité. Mo jooɗii mo fow ɓen kuɗe ɓeyngu makko, Fatima, mi nanngondiri e kaari hannde, ɓaa min niɓii, min na'i, ɓay heeku am, ɓay mi ƴetti position am, ɓay mi kallitii mo, mi liɓii mo e leydi ndin, mi tuti mo o maayi. Fow nii, neene Fatima wo, hee, on warii gorko. Ah. Ko ɗum manti liɓaaɗo on acci liɓuɗo on, ko ɗum manti waraaɗo on acci waraaɗo on. Ko mone o fowni, ko hoyre nden fowni, ko sabotage o fowni. On wari gorko. Et puis, et pourtant, pour neene Fatima, ko Seydina Ali ya ɓeydu wattude. Parce que si min ni a liɓii gorko, a liɓuɗo on legoy. Kono tawi naa non Ali faalanooɗo haala kan yaaro. Seydina Ali ya to woni kala. Neene Fatima woli, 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 woli. Non, o woni calme, yeeso ngo niɓɓiti. Ko yii changement. O debbo noon jombaaɗo jooɗiiɗo ɗo, wonaa ɗo ɗañote bayana ɗo hannde. O jibinani moodi makko njowo njeego, haa ni o senndindiraa yeeso moodi makko ngon fewngo, o fokkiti monaade, fewngo fokkiti weltaade. O senndindiraa yeeso tenngeeje ɗiɗi haa ni haa ka won ɗo. Nde tawa o heɓii jombaaɗo ɗum. On heɓii jombaaɗo, haa ni o senndindiraani geece moodi makko ɗen. Si ɓe wayri ni haray ɓe muusa seeɗa. Si ɓe wayri ni haray ɓe seytini, maa ɓe fokkiti seytinde. Si ɓe wayri ni haray ɓe welti, maa ɓe fokkiti weltinde. Geece tati haa ni o senndindiraani. O heɓi jombaaɗo. O heɓi taanira deeta, ɗum no taw won ɗon. O heɓi taanira, senndindiraani. Neene Fatima soyi, yi'i yeeso fokkitungo seytinde ngon e moodi mum. E ko honɗum waɗi Jallo on? O wowli jaabaaki, o tuggi jaabaaki, o killini jalaali, o wacci mo, o taari mo, o wacci mo, o taari mo, o wacci mo. Hadiisa on no yi'ee, mi sikki tun ko arba'iina hadiisa. Mo ƴetti sunna ɗen, mo lommi. O taari mo, o wacci mo, o taari mo, o wacci mo. Haa Sayyidina Aliya moosi. Way. Ɓa Sayyidina Aliya moosi, neene Fatima rewtiri ɗon no yehi ka Nelaaɗo, tawi jooni no yaha. Est-ce que ko wullitagol naɓi ɓe? En annday jooni. Ɓay ɓe ni baaba yo, Nelaaɗo maaki na, hee, moodi an en seytinno non hannde. Kanko ko arti mo ko anndugol ko o geri kon, si geri o yalti e sorti kiris namara on ɗon, kaani no heddii ko o waɗata. Ɗum naɓi mo. Ndaare ko Nelaaɗo lanndi, ko anndirta Nelaaɗo no woni, no yowi esiraawo. Sa debbe a jombani Nelaaɗo, kala ko mari esiraawo. Wo baaba en moodi an seytino hannde. Nelaaɗo ɗum ɗum lanndii mo. Wo woni waɗaano mon ɗum. Ɓaawo seytini. Esiraawo ye ko ɗo heɗi. Sinaa mi ni, hi ko ɗum waɗuma neene am? Hay ko ɗum waɗi, hay ko ɗum o waɗuma? Wuwo honɗum, wuwo korigal. A heɓaali esiraawo. Al alaa, a heɓaali esiraawo. O siti wo, baaba, mi saayi ɓe, mi watti ɓe haa ɓe moositi mi ari. Nelaaɗo Fatima, nene Fatima, wo a heɓi chance. Wo hara a arno ɗo moodi ma moosaayi welti iwi e mone on, hara a accuduno mo e mone on, arɗa ɗo. Naati wi'eede ko min woni baaba ma dey, henndu yiite jahannama wi'e e ma. Allahu akbar. An non debbo mo tata baaba ma na annabi, wona sahaba, wona tabi'i, hay juzu amma alaa ka hoore baaba ma, juzu amma alaa ka hoore baaba ma. En si a amoni ni moodi ma, luttiri no waalori no, an ko ɗum wi fay ma. An ko ɗum wi fay ma. Ayi. Min ni, hiɓe wakkiloo haa hiɓe préféri wakkilagol haa ɓe toɓɓe ɗiɗi arana ɗe waɗuɗen. Ɓe kalfiya ndee ɗoo, ɓe fewtu e yimɓe ɓe, ɓe wi'i, hay so on tiɓiniri noppi amen, ɗum ɗo non waɗɗaa. Jottotaako. A nanay debbo mawɗo no fewta e moodi mum flagrant, wi'a min mi arta ma ɗo, huunde e mara ko ko heɓi ɗo fof ko enen taata. Ko goonga makko, ko kamɓe ɗaɓɓi ɗum. O jooɗiiɗo ka suudu ñande o ñande, o yadda o acca mo ɗon, ko honno o hokko hankannora, ko honno o yaaɗira, ko honno o bu'inira bante ton, haa ɗum heɓi, o annda, o wi'a, mi taw huunde alaa heɓuɗaa tawde a non nani nii. Kono ɗum fof ko enen heɓi, ko enen ɗaɓɓi, wonaa goonga. Nana worɓe bula ɓuuɓe goo kadi no uddita hunnuko mum kon haa hatta, wi'a min ɓeyngu am mawɗo o ko lonto neene am. Wi'a o keɗii dey. Ko woni neene am. Ɗum woodi jombayɓe flagrant naata jiwon kon toon, wowlana ɓe awa ayi noon o, ɓe jogotoɗaa biro ma en ko ɗon jogotoɗaa min ko o woni lonto neene am. Ɗum woodi. Ii. Ko bewnoo, bewannoo hoore mum, a yettike a yiɗi bewle ɗe. Ɓeynguuli maa ɗin nayi, hay lonto banndiraawo maa alaa ɗo. Haa ɓeyma neene maa, ko ɓeyngu maa woni ton. Ko foori mo, ko foori, o feƴƴataa martaba ɓeyngu. Yo wonu martaba ɓeyngu, ɓay ko ɓeyngu, ye. Ayi. Ɗon ɓe wi'i ɓe sali ɓe ɗo ɗotaa. Nelaaɗo yiltii maaki nokku goo, "Ayyuma imra'atin batat wa zawjuha alayha ghadban, la'anatha al-malaikata hatta tusbiha." Kala debbo derfuɗo, deeburi, haa o waali jemma gooto pet, tawa moodi makko no seytinani mo, tawa hoore ko moodi makko seytini kon hino mari goonga, malaa'ika huɗay mo haa weeta. Kuddi malaa'ika, wonaa kuddi yaaye, wonaa kuddi bappa, wonaa kuddi karamoko. Ɓee ɗoo tato no huɗa nannga, no huɗa ronka nanngude. Amma malaa'ika, ko la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Si ɓe wi'i Allah halkii kaari, o halkoto fow yi'a. Wo non malaa'ika huɗay mo haa weeta. Ko jeeɗiɗo e sonnaaɓe waaliiɓe lewru moodi maɓɓe no monanii ɓe, hitaande timmunde moodi maɓɓe no monanii ɓe, ko jeeɗiɗo. Wo jemma gooto malaa'ika huɗay mo haa weeta, himo malaa'ika huɗi le koye lewru maa yontere maa hitaande. Anndi an gorko on ko anndirta a tardi, ko anndirta a marsinali, ɓuttu ɓernde iwii kama, hay si a wondi e neɗɗo mo yimɓe ɓen huɗi, a wuurataa e jam. Maa fere mo wonduɗo e mo malaa'ika huɗi ka nder galle. Ara an ɓeyngu makko mo malaa'ika huɗi. A yalti, ko an wiyetee woni a yalti e jam. An ka wonɗaa on, a yalti e jam. Wonduɗo e mo kuddi yimɓe ɓen jokki, mo hakke yimɓe ɓen jokki, on wiyetee no mari mambara. Amma wonduɗo e mo kuddi malaa'ika jokki, on mo yalti problème. No woodi worɓe buy, sago maɓɓe wonaa yo darsu on lanni. Juulete geeƴe, fiinee ɓe rewtoo ɗon, ɓe rewtoo ɗon, ɓe rewtoo. A sikkay ɓe yiɗu darsu, ɓe yiɗu diina. O kaka suudu woni hewtitotaako o. Alaa ka yahe. Sago makko rewtete ɗon kadi haa wi'a salaatu khayrun minan nawmi. O wi'a ɗum o yaarata ma, so wondaaki. Naa yiɗere diina foti non. Ko yewtitata ko. Ɗum hette ɗum o nammonira e ŋerme e juutinaneede hunduko. E ko nani ko kay ɗum. E hino, neene Fatima ɓaa moodi maɓɓe seedini ko ɗum ɓe waɗi teddungal mo yo banndiraaɓe am. Ɓa taynaniya seytini ko ɗum neene Fatima waɗi. Ñande Allah wi'oyta yo baaba Adama ittu geɓal yiite nge, haray neene Fatima no ɗon, an on banndiraawo an jooɗiiɗo ɗon, hiɗa ɗon ko hakkunde mon ɗon, on gooto si yawa waɗñanta suɓete. Rewɓe ɓen ko ɓe innataande min mi loppi gaaba e ɗum mo lappani lam baara mi lappanay mo otel. Rewɓe ɓen kono hakku, naa ɓe aɓe jam. Mo lappani lam baara mi lappanay mo otel. Wonaa kirɗingol, ko kalimaaji fewndiiɗi ɗin ka yaasi, ko ɗi wonɗen ardirde. Ɗi en ɓeydi heɓude kadi woni en. Oo ɗo moodi mum monani lewru tuggaaɗi mo haala, maa jemma, maa yontere, maa hitaande. Oo non yaada e jaabiraawo mum e kawtaljo mum, parce que Nelaaɗo wiino ma yaa suɓu mo wondaa. Kullukum ala dini sadiqihi, falyanzur ahadukum mimman yasdaq. Woni gooto kala e mon ngoy wona e diina njaatigi mo. Yo gooto kala e mon suɓu mo njaatondirta de. Moodi makko tonnanii mo, "An mi yiɗaama yiilude e oo debbo." O jaɓaani. Ɓay ko on wallata mo, o majja, o bewa, ko on kuurata mo, ko woni seytaniiru makko ngu. Hay ɓe yaade ka beera, ka marché, ka marché Ademe ɗo soodugol maaro. E nder ko ɓe yaata ko, jaajankaari, yeey, Monsieur Diallo, ɓen no monanii lan. Ɓen alaa lan tuggude ni e nder balɗe maa e nder lebbi. Ɓaa o yanaa haanuɗo wondeede, ɗon anndi ko ɗum o jaaboto, oyna e nen, o yahi. Sikku ɓe liɓande ma dépense. Oyna ɓe hiɓe liɓude, kono si mi defi, ɓe alaa ñaamude no. Ɓe alaa ñaamude ko ɓe defi, mi alaa naatude, ɓe alaa naatude ka suudu am. Hay huunde, oyna ɓe liɓude dépense, oyna ni, oyna ñaamu baana awlaaɗo. Ko ni woni feƴƴirde kaanaani. Mo malaa'ika mum huɗi, woni naa huɗaaɗo. Ñaamo wa naa huɗaaɗo yandi. Sino ɓe nder toon, ɓe anndi si ɗi feƴƴude maa si ɗi alaa feƴƴude. Ñaamo wa naa huɗaaɗo. Tawi no wara ko mo Islaamu wii on yo suɓondire wonde, haa ko on ko njiwu wonduno. Kaw noddi o e ɗon o wii, "Jaajankaari, ko nii woni feƴƴirde e moodi an, lewru maa yontere ɓe tuggaa laara ɓe ñaamaali ko ɓe defi." Oya ko yo liɓu to debe mum naata ko ɗum saaka moƴƴinto, kello ɗo mo piito, inna jaa mi anndaa hay ko huɗaa ɗon jokkondiri. An tan ko moodi maa weltanaaki nafa, tippu ko an, si mi fokkitii ka marché wota a jokkan, si en yiidii toon wota a hiwro lan, an tan ko moodi maa wattaali ñaamde ko wonɗaa defude toon, lootoro ɗan wonɗaa ƴoogude ɗon, ɓorno wuppaaɗi maa ɗin, yaha ka kayboru hetta haɓɓe ma, an tan ko ɗum waɗaani, wota tuggal haa. O debbo duwano o wondeede, kono nanay conseiller ji ɗi. Lanndal ko maakini mo ko, ko salminiral makko ɗum heɓe men enen, si ko ɗum ɓe liɓude dépense. Ii, ɓe liɓude. Ah, ñaamo ɓaɗa o laaw. Ko conseiller jo makko ɗum ni, ko camarade jo makko ɗum ni, ko woni ɓiɗɗo makko woni. A wowlanay ɓe haa ronka mi yiɗaano yiɗude e o. Musiɓɓe julɓe, gorko jomba de. Ferewingil annduɗen hannde. Mi darike Konaakiri. Haa gorko jombi waɗi garam 50 kaŋŋe teŋe. Ko min kadi jonna ɓaade min duwaade ɓe wonde ko min. Si goɗɗo e mon yehi Konaakiri sattinani lan ɗiɗi la yo wiya wa mi holloya mon duwaade. Watti ɗon noon jawle hedditiiɗe ɗen. Ɓaa yahaama no huneede ɗowtitugol ngol, himo jonni biro makko garamu 50 kaalise ko o jaɓɓora jomba. Mi yiiri yiite ɗe hannde haa yomniraaɓe ɓen ƴetti garamu 50 kaalise o jonni jiwo. Nela iwɓe ka fulawaare taweyaade ko toon ɓe heɓi ɗum. Garamu 50 kanko waɗɗon ɗon 50 kaalise. Valise tati, valise conci, valise ko makiyorte, valise ko urnorte. Tati. O, valise ko makiyorte e ko urnorte, maana nebbam e parfum, ɗum ɗon valise conci ɗin valise. Valise spécialement ko ŋannetee e ko waɗetee e hondu e kinal e to e to. Valise to. Njaram e hawrungal e to e to. Goɗɗo waɗa o fere ɗo fof naada o nder. Wano masalan Abidjan ɗo. Hara o darna o du. Mi yompitike sa heɓay suudu ɗo. A kene mo a ñaama hella e million franc CFA. Ma ɓe sabi hakkunde avance njoɓdi suudu e caution ko yo ata. Naada o debbo ɗo. Rewa reweteengal ɗo jonna 5000 francs CFA dépense. Ma 10 000 francs. Ma hay ko 1000 francs. Hannde mi wowlata ɗum ɓeya wi'a nde to yo no annda il faut ɓe alaa men jonnude. Awa hay ko 500 francs jonnam o gorko yilto aña ɗi no woodi ko waɗi. E no woodi ko waɗi. E onon ni, miijitee moƴƴe ano min sow. Ko kanko luwi suudu ndun, ko kanko fini debbo on, ko kanko liɓi dépense yi, yilto o aña ɗum, satti woni. Pullo Fuuta no wi'i heege ɓuttunge no ɓuri haarande e wuurde. Satti woni. Muusi o gorko yurmi, ko wiyetee kon nagge ngen no waawi wa piyaange alaande. Hinge wongo waɗa min nge jiɗi, nge waawataa jooɗaade, nge waawataa def, hinge munni, hinge wongaade, on gorko ko noon wayi. Si naa ɗum himo soodi o debbo laabi 10, soodi ndi ñiiri defaandi laabi 10, gaz on ko kanko, maaro on ko kanko. Wallahi, hay golloowo ma, ma an ma ko batiro, ma motor, sa bati sa ko maaro ko, ma a rondini gollo, o ari haa ka escalier ji, o wayli ɗon, lutti kun yaaɓe ɗon haa ko lanna, ɗum nde kulanɗo suuji on, bañaake teddugol kun maada ka magasin. Min mi himo soodi o ndi ñiiri ɓuri laabi 10, mo soodi o debbo ɓuri laabi 10. O yilto o aña ndin ñiiri, o yilto o aña on debbo o wiya mi faalaaka, no woodi ko waɗi. E wallee mo. Wallee mo. Koko ne no weli, kono na yaroo ngaari. Ko yaroo ngaari o, a sukoto e hoore nden ko lirde. Sukoto e hoore nden. In ata'tu zawja. Ko ɗon ko haalete, ɓe mbi'i en wowlay ko in ata'tu zawja. O wi'i mi sali mi ɗofta. A woni ko piiji men wi'aɗa yaa waɗu, ko yaa wonɓe on suumaye ɗum, juula waktuuji ɗin joyi, ɗoftoɗaa ko ma, reena ɓanndu ma ndu, wona naata e aljanna, si ɗum woodi na ɗum Abdullahi ka Allah woni. A fokkita, a fawa, a fawa ko ɗoftaama. Ko wiyetee ko aljanna. A fokkita, a fawa, a fawa ko ɗoftaama. Qur'aana wi, "Ar-rijaalu qawwaamuuna 'alan-nisaa bimaa faddala Allaahu ba'dahum." Ko worɓe laatoto rewɓe nden. Debbo si janngi haa woni ministre, si moodi makko wi'i, "Mi ilaani, mi yiɗaama yiide biro." Ƴettu diplôme ji maa ɗin, sornaa ka ley danki maa, wattaa ka nder valise maa ka tiroir. Nawi mi lutte ka suudu, ko yo waɗu ɗum. Adi moodi makko jombude mo, si ko voyage taynooɗo Chine e Dubai, o wi'i, "Mi yiɗaama luttude ka suudu, manan ko maa ko jonnan maa ɗaɓɓaa, mi jonna maa maɗa ñaamiraa seeɗa seeɗa." Ko yo waɗu ɗum. Ko raɓɓiɗi kon, hay si o jombii debbo, hara on ko marnooɗo duɗe jannugol rewɓe ɗin o noddoɓe. So wi'a, "Patrie am, mi yiɗaama luttude ɗo, ko yeeso jannganaa ko en fof e am jomba nani." Moodi am en maati, ɓe yiɗaama luttude. Hara jasuji ɗin ndaare ko jannaa. Ko ɗon hatti ka. Ko ni. Sonnaajo on ko ni o haani reenorde, o teddina moodi makko no sifi guri. In ata'tu zawja, so o moodi makko. Kasa jantara ɓe. Wallahi ɗi kadi, nokku goo hiɓe anndinay, hiɓe anndiri ɗiya kadi ji fof, wo hay ɗum riwayaaji ko ɗum, men e kamaati wonu ɗum, min ko gooto mi wii ma yaa yeetola. Min waawanaama ɗi nayi kala. O waawaa ko kadi haa karamo ko amma. Ɓaa Jibril ari, o yitto lanti mo, wo mi yettini wo kono ɓeyngu an inni wo ɗi nayi no ɗuuɗi, wo ko yaa yeetola gootun kum ɓe waɗata. Wo yeeto mo in ata'tu zawja. Tawi e ñalli e toɓɓere nden ko ɗon woni. Wo yeeto mo awa hay so rokki moodi makko lani. Sonnaajo ronka e juulude ara ko ɗoftiiɗo moodi makko ɗon. Ko sonnaajo si ɗoftoto moodi makko o juulay. Ko ɗum waɗi nden toɓɓere nde, Tous les choses de répétition ɗen fof ko attaché ɗon, attaché ɗon, fof ko ɗon humi. Ina waɗa ɗon. So ɗofti moodi makko hara feƴƴi. Wona heede. Heege moodi makko wona heege makko. Muuseendi moodi makko wona muuseendi makko. Mi addanay on sonnaajo piiji nayi. Si o waɗii ɗin ɗon, haray toɓɓere wiyeteende nden a sa'at zawjaha ila seenan ngal. Ko nden lewru tigi tigiire nden ton. Mi addan nden piiji nayi. Awwalan, e ɗin piiji nayi ɗi mi wasii, Abdoulaye kala woni jonde mo wasii. Awwalan, e ɗin piiji nayi, kam ƴetti ɗum kadi, ko debbo ko ɓiɗɗo makko jombaali, no ɗowtude ɓiɗɗo makko on ka moodi makko, o wasii mo ɗii nayi. Maa ko baabaajo on wasii jiwo mo. Alaa ko leer jiwo jomba, mawɓe makko ɓen wasii mo piiji nayi. Ko ɗum min e deftere. Min kadi ko ɗum hewtinanaande, hewtinanaande banndiraaɓe am ɓe association ɓe, ɓe annda Abdoulaye Tall rewnoɗo. Awwalan, e ɗin ɗon nayi, al-mashyu wara'ahu inda khurujihi, wa istiqbaluhu inda qudumihi, wa sukutu inda kalamihi, wa i'tiradu nafsiha inda firashihi qabla nawmihi. Ɗi piiji nayi yo waɗu. So waɗii ɗi nayi, haray ko ni ɗoftiiɗo moodi makko, o yalti e o nambara ɗon. Goo, ɗiɗi, o wonay baasa, artiraangal wuro. O wonay humpitiiɗo gunndooji moodi makko ɗin. O wonay jonneteeɗo kala ko ɓuri tino wuuti. Goo goo, bimbi si moodi makko ko kiti yaltude o ɗon ɗon. Hara naa yo accu himo ɗaani, o tawta himo ɗaani. O ɗowta mo bimbi. Si ko o ɗo udditana mo garage, o udditana mo baafe ɗen. Si moodi makko hucciti, basi ka oto hucciti, o yaha o nano, c'est bon, jon si passe, mi ferme garage. Si ko moteur o walla mo ndu yaltinde, oya jogo guidon on, kanko o jogo ɗuma on ɓaawo puusa. Oya waddoya lincum hara wonaa tippirɗum koyɗe ɗen ka tippetee ɗon, o mawlana mo jullere ka jooɗetee ɗon, o weltina mo. Si hay velooru alaa, huunde alaa, o ɗofta mo haa ka karaw. O tawa haa ɓay ɓawtete gas ka ina, o aanintina non ni, hannde kadi non Allah, Allah wata heɓu goɗɗo ko mettuki. Wallahi, menen Konaakiri goɗɗo no daroo 1 heure de temps haray ko sappaade. Waɗa ni, waɗa ni haa woɓɓe ko hoyɗa ene waɗde ni jemma. Hara kadi non bimbi kadi on anndi, otooje ɗen kadi bimbi ko funnaange iwrata, to cimenterie ka amen otooje ɗe iwrata, naange ngen ko ton fuɗi, kono o daroo futtino naange ngen. So wii o ndaarita ka naange ngen, ko ton otooje ɗe woni iwrude. Voilà, jo. O anndi ko to ari si wotuma gi, kum gaari ko gitti ƴeewi, o anda. Ko yo futtino naange ngen, o ndaara ɗum a tan, o gabo, o haɓɓo. 1 heure, 2 heures de temps, a yi'ay goɗɗo no sapporo. Sapporo. Ko dari kon ko lette feere, ko futtini kon naange ko lette feere, ko woni kon dimbude honɗum ɗum junngo ngol, ɗum kadi o alaa deƴƴinaade ko lette feere. Nana o debbo no wiya, wone ɗon haa étage heɓo, maa magasin ji e piiji heɓo, o ina menen ko menen kadi. O goonga o. Haa mi a tawa debbo o milminaaki ka waali mo. Ko yettana o gollo. O ɗowta mo haa ɗo ma on, e Allah hannde o tan oto metti heɓude. Allah yo on hew, Allah yo on yaw e jam. Yo Allah waɗ barke e ñallal ngal. Yo Allah martinan on nani. O yilto. Si mo fini moƴƴa, o nunno moodi makko on si ɓe wayondira si mo fini. Si o fina haa kon gasi, o ɗa yondinora e ɗum ɗon. E ne, o gorko e nder ñallal ngal, fof e nder ñallal ngal, o yejjitay fii yo. Musidɓe julɓe, mi lanndo hakkunde mo e Allah. So o heɓu neldaari mum, neɓetee mum, haray o ɗon jeeyete e faɗooɓe. Kono no heewi ko yaata ka Alhaji en ma, ka Ustaas en ma, kay ma ko monsieur ka. Kon kono, assalamu aleykum salam. Ene, hara Alhaji en no ga, kaarijo yo ndaaro sukaaɓe en ma yalti ma siiɓe toon. Kanko o annda. Anndi en faami ɗon oɗo ɗo ka moodi mum ka. En faami ɗon oɗo si fan moodi mum itti koy. En faami ɗon o anndaano, o kontrolaali ɗi moodi makko ɓorni ɗin si yalti, tawi si ɗino duwa sanseede ma si duwa ka sanseede. En anndi ɗon ɗii ɗo fof waɗaani. Sinaa ɗum so o fokkiti ko kanko wiyata yo ko ɗum e ɗo ya tawa ɗon suudu tan naɓoro ɗo tumbondira. E o ɗon ke ɗon no tuuni ma, e o ɗon, on ɗon paasa, kay ko nanndita tawi. Awalan. Hono ɗum ɗum almashiyu wara'ahu inda khurujihi. Thaniyan, ɗimmun ɗum istiqbalu inda qudumi. Leer o yaltita ko to ubba jakko. Imo anndi leer nde moodi makko haani hewtude nde. Si woppiti moodi makko hewtaade nodda téléphone. Minen société téléphone ji ɗi kamɓe Conakry fof, sa faalama humpitaade goɗɗo hara télé, hara a mara crédit, ɓe mari rappelle-moi. A composay ɗon ɗum ɗo, ɗum ɗo waɗa étoile, waɗa ɗum ɗo, waɗa dièse, waɗa numéro oya, on waɗa ok, yaha, hewte ka portable oya, to kaari wono faala yo humpondir. Ine neweende ɓuroto ɗon. Ko Allah wurti Alyahuuda e Nasaara yo ɓe maccin inano aduna on. Hada ko maɓɓe e waɗugol ɗum, ko fin jaatigiiɓe ɓen ɗiɗo no humpondira, maa fin jomminirɓe dewgal sunna e farilla. Kono ɓaawa ɗo taha ko fenndo. Ɓeɗa e sinisa ɗon, e heɓora. Masalan, jaka ngan so a naati wi'ugol mi mara crédit, ko ɗum waɗi mi nodda on ka, rappelle-moi. No toon, mais ma bip-moi, ɗum ɗon fof ɗon. A waɗay ɗum, e message on yaha ka portable e kenke, sa ndaari message on ina e numéro kaarijo, faala yo humpondir kono mbuuɗi weeɓaani. Sa yi ɓeyngu ma addan ma ɗum ɓernde ma nden yoosay ka. Nde yoosay. A weltoto ha. A yurmete. A préfère ko transfert ngol no bajjo wonko koy ka téléphone ma. A préfère ko. O wonay baata ngal gerɗa o wonay baata. Ay, wubba jaɓɓoo mo, si mo tambi goɗɗum jaɓanan, wakkoo mo, arda e makko ka suudu, lanndoo mo si o barmoyaali, si ɓe hewti, o lanndoo mo, o suɓina mo piiji tati, enen on ñaamay taw, ka on loototo taw, ka en wiiday mbalndi taw, suɓina mo ɗiɗo, ta gorko on pani koto ko won ɗum ƴettata. Ɗum wiyetee mar'atu salih. Yette baa joom o pani koto ɗum, o jiɓoto ko won ɗum o adorta. En wonay gadanke taw kay mi naɓu ndiyam an, kay mi ɓanni ñiiri ni, ko ɗum en ɓurani fof ko possible. Tous les bienvenus. Ko ɗum woni mar'atu salih. Mi tindinay mo woni ɗo secretji nayi ɗi o wawata rewde, so waɗi ɗin ɗon ɗum tawa o woni égal on ko yaltoyta, ko woni dottiɗo moodi makko. Ko feuille de route ñon mo waɗande fii yo complique ɗi nayi. Luutondiri e debbo, tata ko si moodi makko hewtiti, nodda téléphone. Sokkiiɗo o tawa. Maa ko so hewti, o nela pay kon ko yahi ɗaɓɓitoyo nene mo. Ɓernde nden heewi. En mbaɗi si o jaɓɓino mo, jaɓani mo poorel, si goɗɗum no toon, o jeyete e fadooɓe. Jeyetaake e fadooɓe. Donc, yawne en asiliren seeɗa, temps on battike. Saka ɗum, weeɓitugol hoore mum ka danki moodi mum, adi moodi mum ɗaanaani. Sonnaajo ɓiɗɗo pinuɗo faama ko on ɗoftiɗo moodi mum on net, ñande woni tuuru makko. Ndaa leeso gorko jombuɗo nayo, wona 6 jours, balɗe 6 timmuɗe, si tuuru o debbo ɗa hewta. Ɓen kadi hewta waawa wona kanje. O yaha o adoo moodi makko ka danki. Banndiraaɓe, kono haanuɗo wartude, sa on ɗoftike moodi mon, ko ɗum Abdullahi ka alaa woni wowlude. Ñande woni tuuru ma, adoɗaa moodi ma ka danki. Hara naatugol makko o tawete ɗon. C'est bon. Hein? Anndi muqaddimatul jima' atyabu min al jima'. Adi ɗi renndiigu ngun, ko ɗin ɓuri welde ɗi renndiigu ngun. Sa tawi mo ɗon on kootay ni, ŋaandiran, mawlindiran, nunnondiran, yewta gunndooji, irta iri koyi. Sa ambriima ɗon e nder 1 heure ma e nder 30 minutes, hay mi janngugol Yaya en no Sénégal, no faalaa neɗɗo ñiiri nelda ɓe. O wiyay c'est possible. Imi jewnu ma ɗi yona e kaayulu ɗi. Ko tan mbiɗa o waɗa ko ɓayno no foti. Sa fekki mo ɗon gunndooji ɗi o wolay ko. Hay nanndiɗaa mo ko jeeɗo way théâtre Chine o wolay. Hara a hettii mo. An e Allah on weldi, an e makko on weldi. Aɗa wayi laawol labaangol ngol tun tawa no newi. Haa banndiraawo am. Luutondiri e oo ɗoo sonnaajo jooɗotooɗo ka salon, no watta nga'al, no itta nga'al. Hay hiirooɓe ɓen fokkiti wiide niɓi ɓen, ɗum ko premier partie on ndaaruɗen, habbo watten deuxième partie on kadi. Menen Konaakiri ko Allah walliri min kuuran yahay. Tawa ko naatata mo ka suudu ko yahugol kuuran. Menen ko ɗum Allah walliri min. Menen ñande woni ko tuuraani e ɗiɗo haa e 0 heure yehi. Ɗum kadi ɓe adintinay ɓe respectata 23 heures. Hetta ɓeyngu maa non. No watte ngal ɗo tun, ndaare ngal ɗo tun, watte ngal ɗo tun, ko mo itta ngal, watta ngal, itta ngal, watta ngal. Moodi makko yaa lutta mo ka dan, waalo, waylito, ŋaaɓa sundulla ɗon, talloo ɗon haa faale, luttira non ɗaanora ngal. Kuuran yaha e 0 heure, ara o molto ka baabu, wara wiya kon kon on ɗaanike, ko hatta le. Oya waylitike haa faale arino e mum haa luttiriri heɓaali. Et pourtant himo jombi fii mum. Et pourtant mo liɓi dépense, himo holtini, himo ñawndi. Lutta fus o heɓaali. Ana fende konto ka faale mbuuɗi e makko, hawnaade no gasa jemma woylito. Iya mo e 4 heures mo yaa lootorol ngal, yaa juuloygol, subaka harana kam ɓe ɓe makko faamondiri. Wallahi. Wallahi. Faaliya ɓeyngu mum haa lutti. Oɗo debbo no warano, o haɓɓito moodi makko finay. Gasata. Hay si fini, nodda ɗon haa o yewiya. O giray ɗon haa o yetta hunduko ɓanndu e tinnun daanike. Nde ñande o debbo perdi suudu makko, ka ɗaati ɗo no gayna goɗɗum. Ɗum ɗo ɗayne gaynata goɗɗum, o tawi o e ɗaanike. So etike haa ko yoga e ɓanndu mum finata, nduya ɓanndu finata. So hettay le moodi makko marsa ɓanndu mum fof finay. Ndu fof ko yimɓe mari golle e makko. An sonnaajo wakkilo ɗum woni tataɓum ɗum, ñande woni tuurma. No woodi siiwiraaɓe ƴoƴuɓe kala banteeɓe. Ñande woni tuuru maa. Ɓe monokolete ka salon ɗon jooɗɗo. Sa fokkiti a jajantaari, ndaare ngal ɗo tuman kadi. Kanko o hawja gooto habbaaki mo alaa heɓude hakke goɗɗo huunde e aduna. O torompa ma ɗon haa ronka yaade ñalaaɗe maa ɗe. Ɗum yoni ko addanaa mo ɗum. Hannde julɓe jooɗiɓe kala banteeɓe no woodi. Kono woni woɓɓe goo e menen worɓe, si wonno debbo heɓataa siina. Ɓay monopole ay moodi mo, laɓɓano moodi mo, hakkale, moodi mo wasa jombude goɗɗo. Hakke, o tata on tigi gaynanay mo nun. Ay. Wa sukut, rabi'an wa akhiran, wa sukut, jeɗɗugol inda kalami, si moodi makko no wodde o deƴƴa ho. Haa moodi makko gayna wolde, hay so ko hoyre, hay so ko tooñe, o deƴƴa. Si moodi ma woli, a woli aduna, o deƴƴanoyta ɓiɗɗo ma. Ko neeneejo windi ka beccal ɓiɗɗo mum, o woppu ɗum aduna, Allah on yallata. Si mo faalaa ɓiɗɗo makko on wona gaynuɗo haaju, si mo faalaa ɓiɗɗo makko on wona jiitetaake, habbetaake, hollitetaake, ko ɓurani mo. Ɗum ko to'angol moodi mum, deƴƴana moodi mum, si moodi mum no wowlude. So waɗii ɗi neere, o niɗo siɗo moodi makko. Arten e ɗi nayiiji to, en aro, eɗen kontude nayi, arten haa timmi, en tati keriyuɗen ɗon nayi kadi. En gayni ɗin nayi, en arti ka tati, arten noon ka nayaɓum e nayiiji arani ɗin. Wa hafizat nafsaha, so reeni hoore makko. Reenugol hoore mum, ko reenugol ɓanndu ndun, reena hito ngon. Defte ɗen no wi'i, "Al mar'atu kulluha awratun hatta sawtaha." Sonnaajo, ko hay hito makko ngon ko awra. So yii Alqur'aana wi'i, diina Islaama wi'i, wota o noddin, wota o darnu, futuro e geeƴe fof huunde, wota o feññin, yo soomito. E wi'no naane ko faveur makko. Ni ko goonga, kono ko anndugol hito makko ngon no woni danger. Ɗo de, ko nelaaɗo. Si goɗɗo jooɗi e salon nani jiwo no yuru yelbina Fatiha, ka nder chambre to, Iblisa ko yetto no woni baabum ko nganndaa ko woni. Ɗum Iblisa wiya. Haa nde ɗum yurdi, e so rew, ko bindi ɗi yurdi, si gorko janano no nder ton. Ɗum Islam wi. Ko on ɗon wi'aaɗo wota noddi, wota darnu, ko o fiiw hito makko ngon wota nano, ko woni daraade ka suudu mum, ewno kawtaljo mum on ka mum. Kaari ma ewno paykum mum kon ka kawtal to, nodda mo haa o nooto, ɓen worɓe e rewɓe gon ɗum fof nanay ka makko jokkitina on. A taway lan ɗo, so a hewti, so a tawi lan ɗo, mi waɗete nii e nii, wowna feññina kadi. Min mi mumu, kono o anndi ko mi faalaa wowlude. Ko feññini kon hito woo tun o nannda. Naa ɓe makko o jewti ɗon kon hoore. Ko yo reenu hoore makko, o reena ɓanndu makko ndun, o reena hito makko ngon. Ɗii ɗoo nayi, Islaam arii ɓiltiima, an o banndiraawo maa, ka o taw maa, ka adiɗen yewtude ɗon, o teddiniima, o fawiima piihoy nayoy pet, hay berekoy nayoy kadi, no waɗi différence e ko o fawi hedditiiɓe ɓen. Mi torike ma, mi jeejiima, warsilo aynaa koy ɗoo piihoy nayoy, hara a yeebaali koy, onsay naataa aljanna jooni maa on bi salaamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. وحفظت فرجها، ko ɗum وحفظت نفسها. وحفظت فرجها, maanaa o reeni farju makko on, ko ɗum وحفظت نفسها. Reena farju makko, reena hoore makko, e worɓe janaaɓe ɓen. Hara worɓe janaaɓe ɓen tuusaali ɓe. Hara o ɓattaaki ɓe, hara o weeɓitanaali ɓe. Ko ɗum woni ko faandaa, ko ɗum woni ko yettutuɗen, ko ɓe weeɓitani en kon. Mi torki Allah, yo Allah waɗu ɓeynguuli men ɗin, e ɓiɓɓe men rewɓe ɓe, e neeniraaɓe men ɓe, e banndiraaɓe meɗen ɓe, reeniiɓe e ɗii ɗoo piiji jowi ayni ɗi wattiniiɗi e majji. Mi torki Allah. Mi torki Allah tabaaraka wa taala, ɓee ɓe jombuɗen si naani ɓe wayi, yo Allah waylu ɓe wattira ɓe non. Si tawi ɓe heɗaaka wa'ugol non, wota Allah newnan en jombugol haa tambugol ngal heewataa ko ɓeydaa ɗum. Hedditiiɗi pilaasiiji hedditiiɗi ɗi en jombaani, hara yo Allah hawrindin en e ɓee ɗam, torki Allah tabaaraka wa taala. Allah yo ɓiɓɓe men rewɓe ɓen e ɓeynguuli men e neeniraaɓe men e banndiraaɓe men ɓe yo ɓe wontu majorité ka aljanna. Mi torki Allah, yo Allah waɗu ɓe ɗoftiiɓe en, yo Allah waɗu ɓe yiɗuɓe en, yo Allah waɗu ɓe teddinɓe en. يا حي يا قيوم، ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Daiman, ɓay bayaana o jentete ɗo, jentete nokku gooto, haray toujours ko ɗum yi'oton numéro téléphone ji ɗin no arde. Haray fii jonnanooma hankin an a faami, kono no woodi jihi jentoytooɓe oo ɗoo, hara ɓe jentoyaaki oya, ko ɗum addata numéro téléphone ji ɗin no filli fillinne ñannde woo. Numéro ji ko mi noon ɗoo kolla Gine, ko arata ko 664 60 53 09. Ka Orange kadi 628, waɗo même numéro, Celcom 657, waɗo même numéro, ka Intercell 631, waɗo même numéro. E ka email, ka YouTube, Skype, fow, e ko abdoulaye.kala@gmail.com. Numéro ji ko mi notto kon Abidjan ɗo, mi iwde ɗo, bi idinillah, MTN on ko 46 66 31 61. Amma Orange on ko 09 55 85 26. Wallahu a'la wa a'lam. الحمد لله رب العالمين.